Hammadi Dia mi salminima. Yo jam salmina Seydi Ba. Ko taɓal mawngal NASA waɗi ɓe naɓi weyoyankoɓe ko ɓuri muutade e hoore ndi leydi ɓe yeehi ha ɓe feƴƴi ndu lewru. Anda ƴeewi ɗum a yii ɗum no yaari koye ɗengue ɗe gollata, honɗum woni konngol ma e hoore o alhaali ɗo? Ɗuɓɓugol lappol ngol koko immitini yakare men fawade e ɗeɗo gueɗe. Ummitinde ɗanle weeyo juutɗe ngol feññini mbawka aade e yuɓɓinde ɗanle to weeyo e dow kisal ɓe jeehi to neɗɗo meeɗa yottade hedde temedde nayyi ujunere e ujunnaje jeegom kilométre ɗo neɗɗo meeɗa ɗon yottade. Taɓirɗe kadi ƴeewda karallagal yuɓɓina. Lappol Artemis 2 udditi damal lappi goɗɗi ɓurɗi juutde yolde e nder weeyo. Sabu ɗum so mbiɗa ɗangre mbani joni woni planète Mars yaada ha toon weeɓani kono noon lappol ngol udditi ɗum hirjini sukaaɓe ngam huccande gande e karallagal kesal. Fayida haala ko hello gartol heso cippitani aade en. Ko honɗum ɓe ɗaɓɓata e ndu lewru hikka ɓe yeehi ha ɓe feƴƴi ndu, ko holɗum ɓe ɗaɓɓata e ngo weeyo? E lappi faade to weeyo peeki noon ɗi fedde NASA yuɓɓinta ɗi ina mbaɗi gartam mimo tooɗam ina mbaɗi gartam ngoo ko ittude neɗɗo e wonde neɗɗo ɗangre wootere planète gooto tawa ina waawi wuurde e ɗange goɗɗe keewɗe so tawi woodi ko kewi e oɗo ɗangre men ngaawe tawa heddiɓe ɓe mbaawi dadde. Kono noon kadi gandal weeyo ina addi karallaagal jaharungal yeeso ko wayno GPS weeye météo jokkodire woni communication hay to baŋnge safaruuji karallaagal weeyo ngal wonko addi heen ko hesɗi to baŋnge safaruuji ko ina wallita neɗɗo aade wuurde e woni nokkuuji ɗi ngannduɗaa hoore ma nguurdam aade heen ina sattini feewi toon nder weeyo to henna e heɓindaade geɗe ɗangre men ngaawe woni planète terre anndude geɗe mum fof gila e waylo weeyo haa faamde geɗe boomooje neɗɗo e dow leydi nde tawno hunde so a yiyi haa a tiimii ɗum aɗa ƴeewa ɗum wonande ko wiyete tornade ko woni duleeɗi mawɗi hen aɗa anndi ɗum to aɗa anndi ɗo fayi geɗe mbaaɗe noon so a tiimii ɗum ma anndu kam no ɗum yarata e illitaare faggudu ko baŋnge économie woni tafgo geɗe weeyo en e golle ŋarɗuɗe illitiiɗo to weeyo e laɓɓitinde naamni fayida haa jooni kalden ko fayida yaa weeyo ko laɓɓitinde naamni moolanaade ko wayno iwde nguurdam hono oɗo fuɗɗi kono nde ari e ko nanndi heen wonaaka neɗɗo e ndeer tageefo woni univers mbele neɗɗo ine himmi tigi rigi walla neɗɗo ko wayi tan kono koko heddii ko ni ina jeeya heen kadi ndeen ka ɗangre men woni sécurité ɗangre men hoore e wonno kaaɗi ko kay hayta e weeyo hee tan sabu karallaagal holi rokki en enen aade waawde yuurnaade ban e weeyo hee añde betteede sabu kaaɗi ko jahooje tan ina nguubo so haade ɓoccitiima toon ari yani dow leydi tan no waawi firtude aduna o haa laaɓa ɗum noon alaa sago dañi karallaagal waawde riiwtude ndeen ɗon haare walla waɗ ittude ɗum e hoɗude e ɗange goɗɗe ɗum noon kadi ko hunde neɗɗo innama aade yiɗi so a yii neɗɗo ɗum moɗon yaha to lewru ko ngam ummaade lewru yahata ɗangre wonde honon ɗangre mbaani walla ɗange goɗɗe ni hen gandal weeyo ko ngam moƴƴinde nguurdam e dow ɗangre men ngaawe moƴƴinde nguurdam innama aade. Sen ƴeewi leyɗe meɗen Afrique ko holto karallaagal weeyo fewndi e nder ɗe leyɗe men ko holno ngal sifori? Afrique de ina e laawol ɓamtaare kam to baŋnge weeyo kono ina yawni no feewi ko ina abbo hedde leyɗeele noogas ina golla e weeyo. Égypte, Afrique du Sud, Nigéria ɓen kam ɓuri heen yaarude yeeso. Maroc, Algérie e Sénégal ina e gollude leyɗeele Afrique keewɗe jowi weeyo woni satellite to baŋnge jokkonndiral e fooynaade woni observation ƴeewde tan pelle weeyo ina ngoodi wonande African Space Agency no mbiruɗen ni leyɗeele gardiiɗe ɗe ko Nigéria NIGCOMSAT weeyo mum woni Afrique du Sud weeyo e mbewyalɗe min yaari astronomie gandal astronomie woni gandal mbew Égypte en jogii luɓɓudi to baŋnge kañum nen gandal mbew Maroc en jogii weeyo fooyno woni satellite d'observation. Fayida Afrique lottii ko ina abboo e capanɗe jeeɗiɗi weeyo ngal capanɗe jeeɗiɗi fedde agence spatiale africaine woni AFSA darnaade hitaande ujunnaje ɗiɗi nogas andi ɗum ɗo kam ɓooyaani ina anniyi lottude ko ina abboo e temedere e nogas weeyal woni satellite ɗo e ujunnaje ɗiɗi e capantati ko Afrique ɓuri yaarude e geɗe weeyo ko karallaagal ngam ƴellidde ndema en ndeenka en woni sécurité e waylo weeyo woni climat ɗum ɗon Afrique ɓuri yaarude wonaa kam ummaade ɗo ne tan e
dangre men yaha to lewru walla hono ni kono noon ɗum ɗo ko taaɓa. Hol saabi Afrique no yaari caggal eɗen bange e ngal karallagal weeyo? Andi karallagal weeyo naami goo ko gandal ɗiɗi ko wiyete volonté politique ko woni yimɓe jogo yidde ngal ɗum karallagal yidde yaarude yeeso e heblude annduɓe haralleeɓe ballodira leyɗeele kadi Afrique ɓamtiiɗe ɗe ballodira e leyɗeele ɓamtiiɗe ɗe e darnude yuɓɓo Afrique naawa taw yuɓɓo o sellungu daringu jaɓɓangal wona gootal so ɗum ɗon alaa ko yahata espace noon kadi ne satti to baŋnge ngalu ne satti no feewi wonaa seeɗa waɗetee heen ngalu ne heewi enen ngalaa infrastructure en ngalaa boowe ɗo laaɗe weeyo ummotoo njaha en ngalaa laaɗe weeyo fof ko ma njehen ma mballita ɗen ɗum ɗum fof Afrique ne haanno daraade waɗa ɗeen noon geɗe. Hammady Dia mi yettiima sanne, a jaaraama, a yettaama sanne. Jaaraama.